wowlugol tun quoi. Hara mi wowlay, mi waajo yimɓe ɓen, mi wowlay, mi motiva yimɓe ɓen, mi inspira yimɓe ɓen kadi quoi. E fii yo mi wowlu ko woni kon. Ok. Ndaara nelan huuru layni. Si wonaa o, min miɗo wakkili, mi wuuriray. So woni moɗon kala ko woni ɗon kala gadduno hannde hiɗen ɗo, ɗum woni leydi Belgique. Belgique noon si haalama noon, on anndi ɗum no wayi sa inni Dalaba, no wayi sa inni Mamou, sa inni Mali Yambere. Haɗa ke kam musidɓe men denndaɓe anndanɗa hoore ma haala ɓe wi men hihi Pular woni. Hannde noon no fotti ɗo jooni e goreejo meɗen, hiɗen fotti ɗo jooni e musidɗo meɗen. Hara en yurto mo anndintina wonɓe ndaarta ɓen ko honno innete. Musidɗo, a jaaraama. On jaaraama de. Hiɗa waawi anndinde jamaa on ko honno woni innde ma nden? Alors moi, à l'état civil, min ko Mamadou Billo Diallo mi wiyete, iwdi Leeluma. Ko Leeluma woni ka men. Honto Leeluma woni ka mon? Leeluma centre tigi tigi, mais précisément ka ɓe innata ɗon Saase ko, a ko Jaalami Siide. Musidɓe am ɓe Jaalami Siide, ɓe Keneeri, ɓe Petel, no ɓe Korbe, ɓe Juutare, on hiwraama. Hara mi yiide ɗo musidɗo an jaka. Min tigi mi anndanno ko musidɗo an. Hara minen Leeluma on kala ko woni ɗon kala aɗa ganda, hara min salmini on. Hara an ko Europe ga, ko Belgique ɗo wonɗa ka ko France wonɗa? Min ko Belgique ɗo mi woni. Belgique ɗo wonɗa? Oui, tout à fait. Ok, ko ɗo heɓaɗa jannduɗa ka ko la Guinée jibinaɗa? Mais non! Wala ko ɓe wiyata ko min ko mi blédarjo en quelque sorte. Ka blédarjo? Ouais, tout à fait. Arɓe ɓen quoi? Mais je suis ce blédard qui devant vous, sous vos yeux, va se faire le blé de l'art. Le blé de l'art. Billo de l'art. Blé de l'art e wonno billo de l'art. Ok. Hara hiɗa waawi annditinde min naane a yewtila kadi nan ko waɗugol slam. Slam noon ɗum noon woni gimɗi, woni yuɓɓindirayɗe. Naam. Hiɗa waawi arande ko honɗum addi on passion, ko honɗum ɗum fuɗɗori, ko honɗum ɗum iwri? Quelle est l'inspiration en fait? D'où vient? Inspiration o min itti mi wonno pay ko min hari lan chauffi trop. No mi fenanta, min, ah, Billo no chauffi, mo wowli trop, tout ça là. Jooni noon ɓay min janndi, Allah hokki lan hakkille gono ton. Min abbi mi utilise on potentiel mo Allah hokki lan ɗon. Amo e avantage an quoi. Hara ta wonu wowlugol fii wowlugol tun quoi. Hara mi wowlay, mi waajo yimɓe ɓen, mi wowlay, mi motiva yimɓe ɓen, mi inspira yimɓe ɓen kadi quoi. E fii yo mi wowlu ko woni kon e an quoi, tout à fait pour essayer go noon wallitagol jamaa on, parce que no woodi woɓɓe gono ton, Allah no hokki ɓe talent. Allah no hokki ɓe ko wiyetee ko waawugol haala, kono ɓe hersi ma ɓe mari complexe gono ton e maɓɓe. Donc du coup, ɓe alaa waɗde ko ɓe doit kon waɗugol fii utilisugol ko Allah hokki ɓe kon dans le bon sens du terme quoi. Donc min haray en quelque sorte ko objectif an on non, e essayegol poussugol jeune ɓe ɓen hannde marɓe talent ɓen, yo ɓe yaltu ka zone d'ombre ji maɓɓe, ɓe si Allah no hokki ɓe talent, ɓe utilisa mo quoi, pour inspirer le monde. Woni ne duuɓi jooni hiɗa waɗde honno ngal ñeeñal ma ɗon, on honno slam ɗon? Min nay, depuis duuɓi 3 an, nayi on no fokkiti. Ok. E ko honto waɗɗa ga prestation ji, woni Europe ga, woni ka meɗen Afrique ton? Ok, il faut que min ko mo mi Leeluma, mais ko Kamsar min janndi. Ok. Donc Kamsar ton ari la mari structure mo ɓe wiyata Zonar de Kamsar. Ko ɗon men fuɗɗi slamugol, men waɗayno compétition scolaire ji. On tigi ko ɗon fuɗɗi winndugol, e essayer kadi déclamugol texte ji mun ɗin. Mais itti mi ari Belgique ɗo, alhamdulillah, buy Allah hokki lan chance kadi waɗugol slam on yeeso conférence ji buy. Par exemple, mi hebbini salon Flagey ɗo. Ok. Neeɓaali ɗum woni mois feƴƴuɗo. Donc ari j'étais le maître conférencier on, ko min wonno slameur jon kadi, ko min wonno kadi journaliste jon en même temps. Parce que min haalugol no rela lan, parce que Allah ko hokki lan hunnduko. Yo on anndi ko hedditi ko. Ok. Allah waɗi minen men yiide ma ɗo, e min nani ko ɗa ko wowlugol no wela ma ɓay ko Allah hokkori en hunnduko ko yen gollitir ko. Aɗa na ñaamugol ngol tun. Voilà. N'est-ce pas? Naam. Donc, du coup, hara ko men lanndo, si tawi no waawi wonde. Naam. Auditeur ɓe men ɓen, ndaarayɓe en ɓen. Allah waɗi kadi ko ma paykun Leeluma kadi. Naam. Leeluma gooto gaynay. Naam. Rabi on gooto gaynay. Naam. Hara waawi en waɗan ɗon freestyle gooto. Freestyle gooto. Indira seeɗa ni, hara noon ko waɗi ko ɗaɓɓiɗo to sina ɗo hannde sina ɗum jooni ɓe hannde ɓe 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 quoi. Ah, ne. Ok. Ella na jooni a wiya, je ne suis jamais sorti du ventre de ma mère. Non. Je suis juste remonté un peu plus haut dans le cœur où je vais résider éternellement. Depuis chaque enfant d'ailleurs, 9 mois dans le ventre de ma mère, je vais me battre pour elle comme si j'y avais toujours vécu. Mais pourquoi elle les a fondés et le royaume de ma détermination, elle l'a bâti? Car pour moi, toutes les quatre saisons, elle s'est battue. Et toi, vois-tu, rendre heureux sa mère, c'est pas que lui acheter des grosses voitures, mais être la raison principale de ses fous rires et de ses sourires. Tu te réclame chouchou de nana. Mais est-ce que tu te soucies de maman? My first love remains my mother, parce qu'avant toutes mes chéries, sans condition, elle est celle qui m'a aimé et chéri. Nene, elle est ma foi, ma vie, ma voix. Tout ce que je sais, c'est qu'elle m'aime. Mais même moi, je ne sais combien de fois. Slam. Ɓay haray ko ko raɓɓiɗugol, sinon il y a plus que ça. C'est pour être bref, quoi. Voilà, on nani golle makko ko yuɓɓindirgol, waɗugol gimɗi. Ɗum woni ɗum noon. Ko naalankoojo ene inɗen ka Pulaar woni yuɓɓindirde ɗi gimɗi, fewna e fewja, yuɓɓindira, faamina hakkillaaji. Ɓay mi haalana on fii on fatta, fii on faamu. Ñaw ɓurngu hulɓinaade ngun ko ka hakkille. Sa waawi ñawde hakkille maa kin, piiji buy haray anndu a waawi fowlude. Haray Mamadou Billo, mi weltike, Versailles ko darnami kon. Si jamaa faalaama yi'ude ka réseaux sociaux, ko honɗum woni innde maa nde hara jamaa waawa jokkude, fii semmbina golle maa ɗen? Merci beaucoup pour cela. Ko MB le Slameur sur Instagram, sur Facebook, sur TikTok, so waɗi MB ma MB le Slameur, on waaway lan yi'ugol. Bisimilla, haray mi ɗaɓɓitoya min kadi, mi wartina on e nder ton, hara on waawa yaade jokkiton ko semmbina golle makko ɗen. Ɓay sifa ɗum ɗo, wonaa mo kala, wonaa paykun kala, wonaa ɓiɗɗo kala, wonaa ngaari kala waawa darnaade ɗum ɗo. Fii yuɓɓindirgol haalaaji, yuɓɓindirgol hakkillaaji. Haray en fottino ɗo, enen e MB le Slameur, haray Pulaar ngal ina faama faamina. E saa'i, si Allah jaɓi, albarka. Mi islami kono mi islamaali e Pulaar. La, no woodi ko mi faala wowlugol ɗo e Pulaar. Ok. Ndaara nelan huuru layni. Si wonaa o, min miɗo wakkili, mi wuuriray ni. Ok, mi anndaa ko coup de cœur o heɓi, mi anndaa ko jiwo hombo woni e maɓɓe ɗum ɗo. Mais si a yii o ko on, si a yii o vidéo ɗo, haray anndi mo, a yii, a recevi message ɗum quoi. Haray albarka, merci beaucoup, a weltanaama. Samba, min ɓuri o weltanagol. Merci. Jaaraama parce que contribuer aussi de donner de la force à la jeunesse, et ça c'est une immense chose, c'est quelque chose à féliciter. On vous prie de vous abonner, de partager, de faire le maximum de choses possibles. Parce que sifa ɓee ɗo yimɓe, na ñande o ñande ɓe ɓen fottata e maɓɓe. Merci beaucoup. Haray albarka, MB, albarka onon wonɓe ndaarde ɓen. Haray mi accana on noon compte makko ɗin, page makko ɗin, fiya yaw jokkiton mo semmbina golle makko ɗen. Eɗen Panaf, ɓay Panaf on ko panafricanisme. Pullo, pullo Fuuta wi'i, remen tun, Allah sankay. Ɓay na yeeso wi'i, saa'i.